أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. تفسير में उम्मत درس सूरत आल इमरान आयत मेरे आयत सब पे नहीं जो मेरा भी वयुमिनून बिल्लाहि bedon nuɗɗinira jomirawo wal yawmil akhir ɓe ñalomare ragarere wa yamuruna bil ma'ruf ɓe ɗon umra be boɗendi wa yanhawna anil munkari ɓe ɗon kala be kuugal gañagal wa yusari'una fil kayrati ɓe ɗon kafita nder kuuɗe khayruji yawwa jomiro wi ɓe ɗon kafita nder kayruji nder kuuɗeji kayru yawwa ulaika irin ɓeɗo mina sabirina ɓe ɗon nder himɓeji muñuɓe. Allah waɗe nder himɓe muñuɓe. Nam. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. وما يفعلوا من خير فلن تكفروه والله عليم بالمتقين. jomire wama yafalu ɗum ko ɓe kuwi min kayrin ɗum yiggo e kuugal booɗendi fallan tukfaru ɓe kefantake kuugal booɗendi maɓɓe ko ɗum ko kuuɗon yiggo e kuugal booɗendi on kefantake kuuɗe booɗendi moɗon. wallahu alimun jomiro mo anduɗo bilmuttaqina himɓe huloɓe Allah. Allah waɗe nder himɓe huloɓe Allah. to nane ma annabijo sallallah alih w sallam o wi in tanim kamsan qabla kamsin ñaamu riba kuuje jowi hedde ko kuuje jowi gara. o wi shababuka qabla haramika ñaamu bote nder kaaku hedde ko naye wara. wasihatuka qabla sukmika ñaamu bote jamu hedde ko ñaw wara. ngam ɗum kuuje jowi garo pat eɗe garda. o wi wanginaka qabla fagarika ñaamu mote jaynitare hedde ko soyde waranma. to Allah jaynitima ñaama bote jaynitare ha soyde wari kana fayma. yawwa wa farangaka qabla shungulika ñaamu bote ferwere hedde ko sungullaji gara. wa hayatuka qabla mautika ñaamu bote ngendam hedde ko waade wara. ngam ɗum pat ɗum hunde jaadore. ɓaawo ngendam sey waade, ɓaawo nder kaaku sey nayewu, ɓaawo ñawu, ɓaawo jamu sey ñawu, ɓaawo jawdi ɓaawo jawdi sey soynde. to kujje jowi annabijo ñaamu bote maaje hedde ko jowi wara. kanjum waɗi ɗo wiyata kafite faago e kuuɗe kayru. wakkati Allah hokkuma jawdi hafu waɗu kayru ngam ɓadima jawdi ɗo ndi timma warta tariya fayi. to saboda haka kanjum jomiro wi wallahu alimun bil muttaqina
Allah mo anduɗo ka yimɓe kulooɓe mo Allah wa e nder hulooɓe Allah nam إن الذين كفروا لم تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون جمر إن الذين كفروا عنده بندون هيفربه لن تغني عنهم أموالهم حق أبدا حرف روي جول ما جيلي تتابع يوا ولا أولادهم كوبي بمأبه غن جودي افدنوا الدنيا ta natti probléme jawdi jabtete ta hunde feere heɓima ɓiɓɓe ballete amma e lahira heferɓe ɓe anda jawdi maɓɓe jaynitataɓe henda ɓe yangada ɓiɓɓe maɓɓe ballataɓe faddanoɓe yangada wala ko foti wallirgoɓe inna allazina kafaru lan tugni anhum amwaluhum jawle maɓɓe jaynitataɓe wala auladum ko ɓiɓɓe maɓɓe min allahi daga yangada allah shay'an ko irin ɗume yawwa jomre ulaika ashabu nari irin ɓe hamɓe woni yimɓe yite allah rene hum fiha kalidun nden to ɓe nasti yite goo ɓe duuman nder mange ha abada ha foroy wala wurtago allah rene nam مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم كانوا يظلمون جمر مثل ما ينفقون مثال دنكو بنيمنتا في هذه الحياة الدنيا درجين دن دنيا رندو كمثل ريح بمثال هندو فيها سر هادر مارو ودي قلن كو بيودن أصابت حرث قوم بيودن دون كو قلن دون در هندو دون هبي جسا همبه ظلموا أنفسهم توني بكوي مؤمن فآلكتو هندو دو سندو حلقي جساكا دو حلقي جساكا هندو أن اندو يادا بييته كو بيول كنكارا دو يالي جسا همبه تو دو يالي جسا نندو ودنتكا دو ولايكا كپانو كحالكا تو اللوي نا الله توني بفا hamɓe tooñi ko'e maɓɓe wa ma zalamahum llahu joomiro tooñaaki ɓe be wulangoɓe gesa ka be anndangal zalamu anfusahum ko'e maɓɓe ɓe tooñi kanjum waɗi allah lildi ɓe henndu ndu marndu yiite e ndu yaada be yiite ndu yaali gesa azzalumi en sey ndu halki gesa goo ndu wulika ka pat ɓe gari wala ko ɓe tawi subhanallah to allah wi nano tooñiɓe fa hamɓe tooñi koye maɓɓe zalamu anfusahum koye maɓɓe ɓe tooñi yowwa jomiro wi kamɓe ɗo koye maɓɓe wato ɓe tooñi zalamu anfusahum wato koye maɓɓe ɓe tooñi yowwa نعم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا
بطانة من دونكم لا يعلونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بدانة من دونكم ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدور أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون جومروي يا أيها الذين آمنوا يا أنو مؤمنين لا تتخذوا بدانة تاكوس هيفربه ونا أبوكين شاورا إمودم تاكوس هيفربه wona abokin shawara en ɓe biyoton asiriji deeɗi moɗon ta gaɗeno yawwa ta waɗay asiri waaduɗum be julɗo ta hoosu keefeero kanko woni abokin shawara mo biyata reedu maɗa wallahi ko moye hoosi keefeero hanko biyata reedu maɗa a halki wallahi a halki aɗon yuwito laɓi on ñande mo wayliti anumata on hanko non wakkati kono mambila waɗa mambila en ɓe koosuno derci e mu'en kamɓe woni ko ɗume maɓɓe wallahi ñande kono fini ɓe kolli ɓe andaɓe e allaji barkinɗo hamɓe mambila en haɓe kawi ko min on soppimo jaran soba en maɓɓe fan kamɓe gondo booyi en saare maɓɓe kamɓe gatta ko ɗume to saboda haka keefeero kala no gaado ton pat ta witata mo reedu maɗa wallahi ta witamo reedu maɗa no a yuwitoto laɓi ñande fini ɗum waylitake hanko artata mbargo ma kanka joomiroyeten ɗo ya ono mumini en tata koose heeferɓe abokin shawara mo biyata reedu maɗa ala julɗo bandiko maɗa hanko wala ko yaaluma e maako keefeero hanko ñamdata hanko baldata hanko waato tawi on sendiri ɗoyɗi ko ɗume ma asiri ma pat heeferɓe julɓe kam a takki ɓe hinnaɓe hamɓe to ɗo na on dabare ko seɗɗa allah reeno en jomiro la tattakizu min dunikum biɗana tata jogitoy ko luuti on onon julɓe waato a bewkin shawara en ɓe biyoton sirru moɗon ko sawirde nder reedu maɗa pat lawla gaylanamo ñande fini ka waylitake hanko artata wargo ma allah reeno en yewwa waddu ma anittum kamɓe heeferɓe ɓe gelo ko torrata on tan kañƴu ɓe geloto waddu ma anittum eɓe gelo ko torrata on qad badatil bangda'u min afahim haqiqa konnaku wangi e konduɗe maɓɓe allah wi wama tukfi sudurum akbaru amma ko ɓerɗe maɓɓe saawi ma ɓuri hallugo nde ndenta koɓe banginta e honduko ko reedu ma ko saawi ɗum gañandi ɗum ɓuri ko honduko ma ko wolwata wato to eɓe sawani on gañandi nder deeɗi maɓɓe nder ɓerɗe maɓɓe kaka ɓe bolwata ma wato ɓe banginayi sam so saboda haka hakkilan kefeero wallahi hakkilan kefeero julɗo no mo waɗi pat mo ɓuranima no mo waɗi pat mo ɓuranima goɗɗo e ɗon luumo mum ɗum kefeero aboki shawra mum ɗum kefeero ko ɗum ɗum kefeero julɓe kam ko koya no ɓe julde tan e julurde amma harka mako pat kefeero asiriji mako pat kefeero reedu mako kefeero ko ɗume kefeero mo witata julɗo kam mo witata on komo sawodi goɗɗo ko no maayu ma seni nano asiri muɗum to heferɓe ko o maayu seni nana asiri mako to heferɓe an anda komo sawodi to allah wi
ɗum ko ɓerɗe maɓɓe saawi ma ɓuri mawnugo ɗum yigo konnaku ɗum ɓuri mawnugo nden denta ko ɓe banginta wa ma tukfi suduruhum akbaru ko ɓerɗe maɓɓe saawi ɓuri mawnugo nden denta ɗum ko ɓe wollota e honduko qad bayyanna allayati jomire haqiqa min banginani on ayaje dalla dalla nam ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عدوا عليكم العنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور ها أنتم هؤلاء تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم أدوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور جومر ها أنتم أنم بي جلبه هؤلاء أنم بي تحبونهم أنتم يدبه ولا يحبونكم أما هم ببوبه كداهم أنم أنجيبه بي أنم جلبه أنجيبه بي أما هم ببو بكداهم ولا يحبونكم بكداهم بكدتاهم بو وتؤمنون بالكتاب كله يون نؤمن دفتر دفوماجه on nuɗɗini attawra on nuɗɗini linjila on nuɗɗini qur'anu amma hamɓe bo ɓe nuɗɗinayi qur'anu ɓe ɗon nuɗɗini deftere nde ɓe jippinana tan amma ɓe nuɗɗinayi on ɓe nuɗɗinayi deftere moɗon bo wa tuminuna bilkitabi kullihi on nuɗɗiniri deftere nde fuumare wa iza laqukum to ɓe potti be moɗon qalu amanna sey ɓe mbiya min nuɗɗini kamɓe naafiken to ɓe potti be moɗon ɓe mbiya minon ma min nuɗɗini min gondi be moɗon banno suratul baqara wi'en wa iza laqu allazina amanu qalu amanna to ɓe potti be mumini en ɓe mbiya minon ma min mumini en min nuɗɗini wa iza kalaw ila shayadinihim to ɓe perwi ɓe kotani shaytanuji maɓɓe qalu inna ma'akum ɓe mbiya minon emin gondi be moɗon innama nanu mustahzi'una minon no min jansayɓe ay no min kollay julɓe emin gondi be maɓɓe amma minon min gonda be maɓɓe onon min gondi hamɓe munafuki en noon ɓe gatta to ɓe ake heferɓe ɓe mbiya emin gondi be moɗon amma julɓe no min kollay ɓe way emin gondi be maɓɓe ngam min keɓa ganima min keɓa dala aku yawwa qalu inna ma'akum innama nanu stasiun ay minon no min jansayɓe jomiri allahu stasiu bihum allah ɗon warjoroɓe ɓe janso maɓɓe gongo ɓe jansata waya muddum fi ɗum yanim allah ɗon muñanaɓe nder ƴaggare maɓɓe yama hunde eɓe lortino eɓe bembo nder wombere maɓɓe eɓe lortino to kanjum jomiraɗo wiyay ha sural ngol to ɓe fotti be mumini en ɓe mbiya inna ma'akum emin gondi be moɗon yawwa wa iza laqukum to ɓe potti be moɗon addu alaykumul anamila sey ɓe ŋata kolel ɓe piɗɗa hakke ɓe nawana on andi ta yi goɗɗo mo nawanta sey ŋata kolel sey piɗɗa to hamɓe ma noon to ɓe gi on kamɓe naafiki en to ɓe potti be moɗon sey ɓe ŋata kolel ɓe piɗɗa mi heɓa mo ki ni mi heɓa mo ki non mo handinantama kayru way mo hemma ki ni mo boto wa iza laqukum addu alaykumul anamila to ɓe potti be moɗon sey ɓe ŋatana on kolel ɓe fiɗɗa ngam nawɗum minal gays ngam suno jomire ɓul yeccuɓe mutubi gaysukum mayde be suno moɗon ka kan ka giɗɗon on keɓataka ha abada allah reno hen andi goɗɗo to wañuma
to mo yima a woɗi sey mo nana mone to irin may bi'ama mutubi gaysikum mayde be suno moɗon ka kanka mo yalto yigo mo yiyataka ha abada gam gaño wañayi nde yima fuu a yari bone nde mo yima fuu a yari bone a waɗi dugu dugu ko a ñawɗo ko ɗum ɗo a wela ko limso maɗa e tunni ko nandi e majum kanka gaño yiɗi yiya to wiɓe mayde e suno moɗon ka kanka seynata on giyataka ha abada ka kanka seyortoɗon on giyataka ha mayon yeccuɓe mutubi gaysi ko mayde be suno lutte dow gañandi mon ndi mayde be suno non mo hasada joni mo hasada bala ɗani mo wala mo ɗanaki e mo numa nawɗum e wari mo numa wane fa e ɓeydake fa jawdi mum yeehi yeeso fa wane fa riski fa hanko boy mo toon suno e mo to wala mo ɗanaki hasbunallah allah renu en allah renu e gañandijo nane ma ɗum wi wala wato a faami ko nanduɗo wato nanduɗo e torriɗo torrowo nanduɗo e torriɗo hewti mo hasada torrowo nanduɗo e torraɗo hewti gañandijo o waalay mo ɗanaki an bo baala a ɗani a anda kamako ma to mo fotti e maɗa mo yi a woɗi yigo ñandam suno ma ko feere fay to wiɓe irin maɓɓe mutubi gaysi ko mayde be suno moɗon ka kanka seynata on giyataka ha mayo allah reno en wa iza laqukum to ɓe potti be moɗon inji jomirawo addu aleykumul anamila sey ɓe gata kodilel ɓe piɗɗa to yeccuɓe mayde be suno moɗon on giyata ka kan seyno ha on ka deni ɗon gi on ko seynata on may on giyata ɗum ha mayon nam wallahu alimun jomirawo mo anduɗo bi zati suduri ko woni nder ɓerɗe allah ɗon andi ko woni nder ɓerɗe nam إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط إن تمسسكم حسنة تسوهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله يعلم ما يعملون إن الله يعلم إن الله بما يعملون محيط نعم جوميرو إن تمسسكم حسنة تبطن هبي بنا غنيمة banjamu en faami ko wato tasum sey ɗum mettaɓe ɓernde to on keɓi boɗɗum on faami ko ba ganima on keɓi ganima on keɓi jawdi on keɓi jamu sey ka mettaɓe ɓernde hamɓe naafike in tan saskum hasanatun to boɗendi memi on sey sunaɓe tasum mettaɓe ɓernde ɓe suno yawwa wa in tusikkum sayyi'atun wato to kalluɗum heɓi on bo bana konu yebri on ba ñaw heɓi on ba soyde heɓi on ba hokkere memi on kay sey ɓe seyo yafraw sey ɓe seyo wato hamɓe naafiki en ɓe giɗaɓe nana on belɗum ɓe giɗaɓe gira on boɗɗum to boɗɗum heɓi on ɗum sunaɓe to metti ɗum heɓi on ɗum seyaɓe to noon gaño wayi gaño ko ndeye e mo reeni bone heɓuma to bone heɓima mo seyo to seyo heɓima mo suno allah reeni en to saboda ka jomiro wi to boɗɗendi memi on on keɓi jamu on keɓi ganima on keɓi jawdi sey ka mettaɓe ɓernde amma to kalluɗum memi on ñaw memi on soyde memi on
hokkere memi on konu yebri on jeyi konu ɗum yewi on barama ɓe seyo ɓe mbaala ɓe seyi إن تصبروا allah wi wa in tasbiru amma to on muñi wa tattagu on kuli allah la yadurukum kaydum shay'a kaydu maɓɓe memirta torrata on ko irin ɗume kaydu maɓɓe wala ko torrita on la yadurukum kaydum shay'a kaydu maɓɓe torrirta on ko irin ɗume inna allaha andu jomirawo bima yamaluna muhiɗum allah o fillitiɗo ɗum ko ɓe kuwata kala ko ɓe kuwata pat allah e filliti ɗum allah warjortoɓe bo dow kuuɗe maɓɓe ɗe nam وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعدا للقتال والله سميع عليم جمري وإذ غدوت يا رسول الله سبتر ياك داودا دغ مدينة أدلة يكون أهدو من أهلك دغ إيالو ماذا وإذ غدوت من أهلك سبتر ياك داودا دغ إيالو ماذا تبوئ المؤمنين مقاعدا للقتال أدون جوئنا مؤمنين نكوجي جند ndekonu heferɓe makka yoyi makka hamɓe ujune tati heferɓe makka annabijo kanko ɓe sahabo en kamɓe 313 annabijo wurti heferɓe arti garoy daga makka ɓe gari ɓe tawi nelaɗo allah ɓe mbi ya rasulallah heferɓe makka gonɓe dow fewre ma ɓe garoy ɓe burtoake kamɓe 3 ɓe gari uhudu enen marɓe goonga en jooɗi nder suuɗi en garti ba rewɓe en ndeeni sey to ɓe garani en haa nder madina na sabuda ka enen ma en burta jehen tawoyen ɓe annabijo wurti be soja en maako woodi abdoullahi binu ubayi binu salul nafikijo rasul munafiqina hankoni hoorejo nafiken mo zugi sahabo en 313 nafiken mo lorni ɓe mo wi jem mbaren koye meɗen en tokkirana mouhammadou jem mbaren koye meɗen mo so'iti himɓe 313 annabijo sallallah alih w sallam wolwanimo wimo noye alorto mo wi lawna alamu qitalan lattaba'nakum ay mino min mbawa kono ay to min mbawno kono da mino ma min tokkake min jeyi min koni ay min way istihza'i way hanko ma o jansay way isgili mo waɗata way waɗa isgili way lawna alamu qitalan lattaba'nakum ay to min mbawno kono da min tokkake on annabijo yehi lamminani ɓe waɗani ɓe commanda abdoullahi ibnu jubayri kanko woni commanda kono abdoullahi ibnu jubayri o wi jooɗe gaɗa hoosere udu nde ko min keɓi nasara ko ɗum heɓi nasara dow amin ta on sendira ɓe hoosere udu ndo dare ɗo ɓe hokki on mo waɗani ɓe commanda abdoullahi ibnu jubayrin hanko o darnani ɓe commanda maɓɓe mo wi enen bo gare natten luggere udu konen mo wi onon ɓe mi hokki hoosere udu nde ta sendire be maare ko on gi min keɓi nasara ko on gi heferɓe keɓi nasara dow amin dare kone dare ɗon jogue bal piɗille gam ɗume wato annabijo woodi hikima e mo andi to ni ɓe sendiri ɓe ɗo to hoosere to mo hokkiɓe ɗo heferɓe to gi'i ɗum ferwi woodi goɗɗo wiyete Khalid ibnul Walidi wakkati may mo silmayi o ardoyto commanda maako hanko o woni commanda
o ardoyto konu o wara o hippo julɓe en annabijo be saabo e mum non may bo ka waɗi ɓeede gi julɓe keɓa nasara dow heferɓe ɓe mbi enen alete en doggu enen maji hen subten ganima gooto abdoullah ibne joubayri may mo wiɓe ko annabijo wi en annabijo wi en fa ko en keɓi nasara ko ɓe keɓi nasara ko heferɓe keɓi nasara ta en sendira ɓe hosere nde ɓe sali ɓe mbi to an luttuɗon minon min doggi min dilli jaɓoygo ganima hamɓe ma ɓe jogi ɓe bukkotiri ɓe heferɓe ay konuma e welaya en sahaba en ko gaɗi shahada ko maayi e konumay 70 shikenan abdoullah ibne joubari o wiya ilayya ibadallah jeyaɓe allah gare ta jaɓe sendire e gaɗa ko hosere nde to annabijo hokki en fa ɓe sali ɓe jeeyi bukkotiri ɓe heferɓe ɓe fuɗɗi wargo heferɓe nani bone heferɓe doggi jeeyi taskoy soɓɓoy habba ay ko ɗum fuɗɗi kono fayin mi wima ɗum welayi sahabo en ko gaɗi shahada 70 maayi hamsa bappaño annabijo e uudu ɗon o maayi ko joni ta ye makka a ye ziyara shuhada uhudin ɓe kollete yanande hamsa hamɓe 70 ɓe ɗon mbaali e uudu to kañum jomiro wiyata en ɗo wa isga dawta ya rasulallah siptor yaake dawɗa aye aɗon joƴƴina soja en maɗa ma qa'idal lil qitali nokkuje jonde ɗe konu wallahu sami'un jomiro o nanowo ko biyoton alimun o anduɗo ka yaakeji moɗon nam إذا همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون إذا همت طائفتان أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون جمر إذا ما طائفتان ستوري ياكي جماعة جديد بموي أن تفشلا بسانكتو والله وليهما الله هنكوني مارو مأبي هنكوني كتيني دو في مأبي يوا وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله واتو مؤمني وكيلورتو مؤمنين جوميرو واتو بوكيلورتو هم بمؤمنين نعم ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون جومري ولقد نصركم الله حقيقة جومري هكي النصراكو ببدر نياند كونو بدر وأنتم أذلة الحالي أن ستا أن دودا غان صحابو إن كونو بدر كم بتيمير تاتو إسابو تاتو أسي جلبة عند كونده ومن نصر إلا من عند الله نصراكو لا تتاكو سيها الله أن أما نياند كونو Hunain nde ɓe gi kamɓe ujune 12 ɓe mbi lannun labal yawma min qillatin hande kan en jaalatake to ni un seɗɗa watta ɗum jaalo himɓe to ni ɗum pamarako watta ɗum jaalo himɓe hande en jaalatake sey Allah holli ɓe na ɗum noon sey Allah waɗi konuma yewriɓe kamɓe ujune 12 fa amma de ɓe wakkilori ɗuuɗal sey Allah holli ɓe na ɗuuɗal woni ka sey konu yewi heferɓe keɓi nasaraku dow maɓɓe gandume hamɓe kadi ka wigo lannu labal yawma min qillatin hande to ni palmaraku watta ɗum jaalo himɓe ha abada en jaalatake to sey jomiro holli ɓe ase
wakkilorago Allah on woni ha julɗo kam nawa yigo ɗuɗal ba ta julɗo larana ɗuɗal larana wakkiloro Allah tagu ɗum kanka tan de Hunayn ɓe gi kamɓe ujune 12 ɓe mantori ɗuɗal maɓɓe Allah yewi ɗuɗal ngal amma e Badar kamɓe 313 heferɓe ujunere ɓe jaali heferɓe ujunere ɓe bari 70 ɓe nangi 70 ɓe gartiri maccuɓe ase julɗo ko nde wakkiloro Allah resa Allah woni kokko nasara yawwa jomiro hokkata nasara na ɗuɗal hokkata nasara ba e Hunayn de ɓe mantori ɗuɗal Allah yewi ɗuɗal ngal Allah holliɓe na ɗuɗal woni ka e Badar ɓe 313 ɓe jaali heferɓe ujunere ɓe mbari 70 ɓe nangi 70 ɓe gartiri maccuɓe ha Abu Jahil ñande may bara Abu Jahil mawɗo heferɓe Makka ñande Badar o mbara ɓe nangi 70 ɓe gartirɓe maccuɓe amma e Hunaynu kamɓe ujune 12 ɓe mantori ɗuɗal Allah yewi ɗuɗal ngal kono yewriɓe to kañum jomirawo ɗon wolwa wato jomirawo holla ko ndeye mumini en ka wakkiloro Allah ta ɓe darana ɗuɗal me kace ina muke إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين فقل للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون جومري ولقد نصركم الله حقيقة جومرو هكي ونصراكم ببدر يند كونوا بدر وأنتم أذلة الحالي أن ستة أنون تيمير تاتو إسابو تاتو هفر بأجنير بدون مري بالمي أما الله هكي ونصراكم دو مأبي onon 313 nden de 313 ɗo balmi maɓɓe salahi kafaji 6 ɓe jogi kafaji 6 ko ɓe mari en faami ko yawwa magganteji ma seɗɗa ɓe mari amma Allah hokki ɓe nasaraku ha dow heferɓe ɓe ñaami nasara dow heferɓe ujunere ɓe bari 70 ɓe nangi 70 ɓe gartiri ɓe maccuɓe to banni fattagullah jomiro kule Allah la'allakum tashkurun gal latoɗo nder himɓe yettoɓe Allah kule Allah kono nder himɓe yettoɓe Allah Allah wa'en de yettoɓe Allah naam istagulil muminin yaake biɗa muminin alan yakfiyakum joni heƴayi on an yumiddakum rabbukum jomiro moɗon ɓeddana on ب3,000 بأجنتتي من الملائكة بيجوا ملائكة منزلين جبين تبه واتو أرن الله جبينني بملائكة أجنتتي بلي به أفهميكم إسرافيل إيادة بملائكة أجنيرة أزرائيل إيادة بأجنيرة ميكائيل إيادة بأجنيرة أرن دي ملائكة أجنتتي الله جبيني ولي به هاكونو بدر afami ko sahabojo a jogi kafay a wadde pe'a kefero sey gi a kefero yani fiiti a sey malaikajo soppi hoore maako itti hoore maako malaika en 3 Allah arti jippinani ɓe balli ɓe konu badar ɓe mbari heferɓe a waddi kafay a fe'a kefero sey gi a kefero fiiti yani a sey malaikajo soppimo itti kefero to kañum jomirawo wiyata ɓe nema ka Allah waɗani ɓe ñande konu badar
jomiro wi heƴayi on na jomiro ɓeddana on malaika en ujune tati munzalina jippinteɓe daga dow asamanji nden ɓe pat ɓe ɗon meeti malaika en may ɓe ɗon meeti ɓe ɗon meeti metali nden ɓe joftiri ɗi gaɗa balɓe ni malaika en may ɓe ɗon meeti kamɓe ujune tati ɗo ɓe ɗon meeti de ɓe meeti bo to ɓe meetake sey ɓe jofira metalol ngol gaɗa balɓe hakkunde balɓe na a waddi a soppa e kefeero sey giya kefeero fiiti yani a sey malaikajo ittimo ni allah walliri ɓe be malaika en ujune tati arande munzalin jippinteɓe daga asama nam nam بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5 من الملائكة مسومين جومروي بلى نون إن تصبروا تني أمني إنجي الله وتتقوا كلي الله إنجي جومرو toni on muñi on kuli jomiro bala in tasbiru wa tattagu toni on kuli allah on muñi a faami ko en kuli allah wi ko yumditkum ko wa yatukum waranay on min fawrim daga dow maɓɓe haza ɗo yumditkum jomiro ɓeddanay on fayin bi5 min al malaikati be malaika en ujune joyi arande allah walliri ɓe ujune tati nden number 2 allah walliri ɓe malaika en ujune joyi ujune tati be ujune joyi noye ujune joyetati ñande kono badar kenan ko allah walliri sahabo en malaika en ujune joyetati useni malaika en ko ɗum himɓe keɓɗon ujune joyetati himɓe seɗɗana soje en julɓe ujune joyetati nana o seɗɗa nden malaika en ko allah walliri julɓe sahabo en ñande konu badar malaika en malaika ujune jeetati honi heferɓe ha ba useni ɓe poti wane allah hokkoye nasara to ko nde julɓe anda nasara daga allah fa e ta may so ɗuɗal ñande kono hunaynu de ɓe maysi ɗuɗal ay kono ɗum no yewruɓe no ɗum yewu amma kono badar allah walliri ɓe malaika en arti walliri ɓe ujune tati ɓeddani ɓe ujune joyetati habba heferɓe potayi ko ɗum soja en julɓe ujune joyetati na ɗum waño accu malaika fa malaikajo goto fa walbo mako go'o waddugo go'o ɗum yaadu fuɗirde nangue be mutirde nangue nden kamɓe ujune joyetati allah turoyi walla sahaba en to heferɓe potayi wane allah hokkoye nasara mais kacce وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم جومري وما جعله الله جومري والآي نصراك دون إلا بشرى لكم سيغان دولاتو البشر دون سيو إمودم جومري والآي بدار دي
سيندي لاتو دون سيو إمودون إلا بشرى لكم سيدو لاتو دون سيو دون البشر إمودون ولتطمئن به قلوبكم غمبر دمودون دئتي دبي بداري دي الله بدني ملائكه وما النصر أي نصرك لا تاكي إلا من عند الله سي حاجو مرو الله ندي كوكو نصرك الله كو نصر يوا وما النصر إلا من عند الله نصرك لا تاكي سي حاجو مرو أم فاميكو أنكو العزيز جالد والحكيم واتو غنيجو كانكو جو مرو نعم ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خاسرين جمرو ليقطع غان أتجا طرفا سبتو من الذين كفروا يقول بأنهم هيفربه أو يكبتهم انفاميكو واتوكو متجوبه فينقلبوا بفردتو انفاميكو يوا خاسرين واتو رسبيبه بفردتو واتو برسبيبه نعم ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يقبتهم فينقلبوا خائبين ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون ليس لك من الأمر شيء جومروي أولا كود مدر فيجي نيند كونو أودو بناوني النبي صلى الله عليه وسلم بناوني النبي جو إنفاميكو بودتني من يندر صلى الله عليه وسلم سيمو دي دعاء موي كيف يفلح القوم كذبوا وجه نبيهم بالدم نهم بتنورتو فلير بيسو annaboojo mabbe be ƴiƴam sai Allah jippini aya ka jomiro laysa laka min al amri shay'un na amari fi dum pat dum e jungo Allah du woni a fami ko laysa laka min al amri shay'un wala nama ko dume der fi an annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yawwa laysa laka min al amri shay'un aw yatubu alayhim ko Allah jaba tubu mabbe aw yu'azziban ko Allah yangitabe fa innahum zalimun ga hambe be tonyake ndabe tonyake annabijo ndabe be yawi nyinde annabijo en fami ko be torri annabijo Allah wi to yidi yaafobe to Allah bo yidi yangitabe gambe tonyake amma annabi sallallahu alaihi wasallama wato jomiro wi wato ko wadi do wato andi nanema annabojo Allah nanema annabo en hunde sedda sey ɗum warta ba felore en faami ko yawwa wato annabi sallallahu alaihi wasallama de mo waɗi du'a mo wi no himɓe keɓirta geɗal foluɓe yeeso annabojo maɓɓe be ƴiƴam sey Allah wi laysa laka min al amri shay'un wala nama nder fiiji ko ɗume ko Allah jaɓa tuubu maɓɓe ko Allah yangita ɓe ngam kamɓe ɗo ɓe toñake fa innahum zalimuna kamɓe ɓe toñake Allah reno en ɓe toñande woodi ni toñande ɓuri ni annabijo sallallahu alaihi wasallama himɓe wudditanamo ñiinde himɓe nawnamo haajiƴam wurto e ɓanndu maako woodi toñande ɓuri ɗo
Allah reno en to saboda haka ko moye Allah hokkimo imanu o yiɗi Allah o yiɗi annabijo o yetta Allah wallahi yetta Allah gam woɓɓe hedde ko natti islama naakiɗu yardi bone be maɓɓe irin saydina Umar en a faami ko irin saydina Abakar en kamɓe bana ñawɗo goɗɗo ñawɗo to yehi docta no windanaymo lekki tan mo ñawdake goɗɗo bo sey to watama e drip yari drip taw danon ummo goɗɗo bo na ɗum taƴi wongal tergal ɗum hubini den yamɗita en faami ko goɗɗo bo na sekama ɗum itti goɗɗum nder reedu muɗum ɗum hubini den yamɗita goɗɗo bo ɗum drip tan goɗɗo bo ɗum lekki tan windante to ni sahabo en goni nde islama wari irin sayidina Aboubacar en hamɓe ɗum ɗo tabule tan ɓe bindana no lelal wariri altine nde weeti sayidina Aboubacar natti islama radiallahu anhu amma sayidina Umar naaki ɓe jari diri taw kamɓe annabijo naaki waɗi do'a o wi allahumma izza l islam bi ahabbil umarayni ilayka Allah tembiɗir islama ɓe gooto nder umaru en ɗiɗo ɓe ɓurɗa yiɗugo ko Abou Jahil ma umaru wiyete nden umaru bnul kadɗabi hanko ma umaru wiyete annabijo waɗi do'a o wi Allah sembiɗiniri islama gooto nder umaru en ɗiɗo nder mo ɓurɗa yiɗugo nder umaru en ɗiɗo Allah sembiɗir islama be maako sey do'a jaabi dow saydina Umar Abou Jahil no wara kefeero hano ay hano silmani amma saydina Umar naaki ɗum waɗi goggormoya be maako taw hanko ɗon nder capanɗe tato be gelɗe silmuɓe mo nattila islama nder sappa e tati e gelɗe de ko natti islama to irin Abou Jahil en bo kamɓe wato irin Ikrimatu en kamɓe goni wato naaki ɗum taƴi gongal tergal ɗum hubini Ikrimatu ɓi Abou Jahil kanko o silmi o warti sahabojo ha annabijo wiya yatikum Ikrimatu musliman fala tasubbu abahu Ikrima waray o julɗo amma takuɗe baba maako fa inna sibabul mayyiti yuhzil aya'a wala yasilu ila al mayyiti andu huɗugo mayɗo e mettina ɓernde geeto amma kulle ɗen bo ɗe tawoyta mayɗo annabijo wi Ikrima waray mo silmi amma takuɗe baba maako Abou Jahil keddo Allah ba maako wala amma ɓi ko ɗon mbiteɗo Ikrima sahabojo kanko o natti islama ayi kanko ɗo naaki ɗum taƴi wongal tergal ɗum hubini irin Abou Jahil en hamɓe goni terle ɗen ɗon taƴaɗe kubina nden Ikrima wurti jamo nder islam to ni islama woni de islama wari ko moye ɓe no nattiri islam go woɓɓe tabule tan woɓɓe drip woɓɓe opération woɓɓe ɗum taƴi tergal ɗum hubini irin diabetes naaki ɗum taɓi tergal hubini ɗum taƴi tergal Abou Jahil ɗum hubini Ikrima laati salihijo sahabojo laɓɗo en faami to ni Allah fondi e sawaba to kañum jomirawo wi'ata annabijo sallallah alih w sallama na ammari fi fuu e jungo Allah woni ko Allah jaɓa tuubu maɓɓe ko o yangita ɓe gam ɓe toñake tunda ha ɓe torri annabijo ɓe wudditanimo ñindere ɓe foli yeeso maako ɓe ƴiƴam ɓe toñake to hañum jomirawo wiyata to kamɓe ɗo ɓe toñake naam ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء
والله غفور رحيم جمر الله ما في السماوات ما في الأرض ودني الله دون كوني در أسمانجي بلدي دم ملكا وكلكا وعبيدا دم مرل الله دم تقدي الله دم جياب الله بو ولله ما في السماوات وما في الأرض ودني جمر دون كوني در أسمانجي بدون كوني دي لدي وهو الغفور الله هنكوني جافتو الرحيم كنو تودو الله يافين الله هنوين نعم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفا واتقوا الله لعلكم تفلحون يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفا واتقوا الله لعلكم تفلحون جمر يا أيها الذين آمنوا يا أنو مؤمنين لا تأكلوا الربا تانيامي ربا أضعافا شوي مضاعفا شوي نادي واتقوا الله كل جمرو لعلكم تفلحون كان كبون جدال ماونغال الله كوين جدال ماونغال ربا ودا يوا انترست كان جوني ربا كومو هوكتا جودي انترست تو emo ñaama haramun emo ñaama riba jomiro ta ñaame riba cowi naaɗi yawwa to joni ñaamugo riba ɗum lattake sharru la budda minhu sharru ɗum seko wala e majum banki ɗum riba joni bo mu'amala waɗata sey be banki dole tawi ayata banki ayata makka gan dole sai dun hauti be riba den dun dilla makka to aidu warti sharru la budda minhu kenan sharru dun seko wala sai to du wadama tawi a hutinirta banki qawaidul islam di garti nay da tauhidi da julde da sumai da zakka hijju wala hijju bo dole ɗum farilla ɗum waɗata ko bo sey ta waɗi mu'amala be banki to ayi banki warti sharru la budda minhu sharru ɗum seko wala sey to ɗum waɗama ba yiite ɗum sharru amma e wodi giɗɗo saare mum wala hiite wala dole en joɓange lewru fuu amma bo sharru hite sharru ko kayru sharru amma wala mo yiɗi saare mum jooɗo hite wala to hite wala jam wala télé huwata téléphone sarjata radio fiyata en faami ko nandi e maaji sharru amma wala mo yiɗi saare mum laato hite wala dole a waɗa hite e saare maɗa amma hite sharru to banki warti hande sharru la budda minhu sharru ɗum seko wala sey ta hutiniri ɗum tawi a hutinirta banki ayata makka ta yaha makka qawaidul islami ɗi darange juldanko garti nayi naɗe joyi dole sey ta waɗi mu'amala be banki ja makka to ase mu'amala be banki ɗum sharru la budda minhu sharru ɗum seko wala yimɓe kutinira ɗum Allah fondu be sawaba to kanyu jomiro ya ono mu'minin ta nyame riba cowi cinaɗi cowi ɗinaɗi afan mudaafa cowi ɗaɗi la takulu riba afan mudaafa ta nyame riba cowi naɗi wattaqullah jomiro kule Allah la'allakum tuflihun gan keɓon geɗal mawngal Allah hokkoyen geɗal mawngal naam karfe nawa to ka karanta aya ɗaya yanzu واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله وأطيعوا